présente bandiraɓe fulɓe mi salmini on to mbawɗon wonde kala e nder windere he eɗen piira ɗo oɗo vidéo faade e internet fiilatamo ɗo e haalde mon ɗo ko Abbas Maral Abbas Dia e Ndendory TV e wondude ɗo e Sambacca ɗum noon min kucciɗo koye ceerno Adama aduna woni heeɗima bisimillah. ko adi fof mi salmini renndo ngo fof mi juurima renndo ngo fof e dow hoddirde Allah e yamirore Allah e gandal Allah e mango Allah e yamirore Allah. Aduna wiyete ko makani zamani rijali aduna fof e no kawruɗa fof mbaɗira noon ndewa hen Allah jokka hen endam kala noɗɗo yo andu gargol makko e aduna ko mission. So wonti tan kanko gonɗo neɗɗo o arde aduna tan ko hamo ƴeewa no ñaamiri e no yariri o ƴeewani andude Allah ene wayno o perdi. ɗaɓɓirte Allah keɓiren Allah mo ƴeewirani Allah heɓirta Allah. ceerno Abudou ceerno babaɓe o wino yasin wal qouranil hakim nde aya qouran o ari nde jippodi koye lekki wiiteki nammari mbimomi fa buuta lesi kafara o wi ardi koye bani e kafafi mbimomi zuyina linnasi hubbu sahawati o wi ardi koye ceekowi e ndingri oɗo so biri binnas o wi ardi koye mati e camuƴi ɗila fe qouraysin ardi koye barkewi e baali ñama alam nasaraka laka sadran ko belewel ngel e ñahɓere Allahu waduɗ ari koye nder leɗɗe 16 ari koye kelli caski kooli nammari barkewi caŋi ngulumawi pomewi ceehowi darni ɗeɗo leɗɗe fof e nder guurande leɗɗe ɗe lekki fof ene jogui aya mo finata jangga so rewi Allah e dow dewgol mum Allah kiya lekki wiyata ko hasbunallah wa ni'mal wakil kin ko warki giye banggue joom leɗɗe ɓaleje en yaaruɓe ceefi ɓe jarani bindi ɓe mbiyaki ñas so wonti ko lekki warki ki ala giyal ki ɓe mbiya ɗum ya latiful kabiru ya latiful madinun ɓe to mbiya ɗum li ɓe jettiraki li wonno ko leydu ɓe jiɗino joɗade lekki ke ala ki ceerno men ceerno Boubacar ceerno babaɓe o wino leɗɗe windere ɗe fof so ɗe ndendi kanje fof ɗe guurdi ko wonani so wona Allah kadi wodani so wona Allah andani so wona Allah te andetaki so wona Allah. O rutti o wi kala guurɗo wuuri holko woni wuurde ko wuurde guura e gurnama fof tawa woofani Allah won gofgol Allah wuuri hisi holko woni wuuri hisi ko ɗaɓɓa Allah ha jettoɗa Allah gona arif billah jettiɗo jettinowo wonde arif billah koma keɓa cheikhul kamil ceerno jettinowo alimun o kulli falli ceerno ganduɗo fof mo namdotoɗa fof haalanma fof taw tampere ala e fof sa gayni beltoɗa e fof jettoɗa ɗum Allah e fof en kaalino nane mbiɗen wona andude bindi woni andude Allah wona andude sharia Allah o kadi woni andude Allah ɗaɓɓirta kono potiɗa ɗaɓɓirde Allah ha keɓre Allah neɗɗo somo anni malede il faut o wayno gertogal wayni so jibinama o daña ceernajo gofotoɗo hol on cheikhul mukamil ceerno nehowo ma walla ceerno gofotoɗo ma walla ceerno nehowo ruhuji guitto dahammaji sagane dahama foti ñolde ati billal ɓe mbi guite bakkidinoje ɗe jiita Allah guite jiyoje maade ɗe jiita Allah ɗe guite toñoje jiita Allah hol guite jiyoje Allah ko guite gimmiɗo e Allah duttittoɗo e Allah ɗe jiyata Allah fuuɓe nani jiigol Allah ne yiye nde fatu feeñi jiigol Allah ne yiye nde fatu feeñi anduɓe bindi e anduɓe ɓalawal e wagueɓe
e sayiyankoɓe e arifiyankoɓe fof ndendi ɓe mbaɗi majango ceccal ɓe mbaɗi gollal ɓe mbaɗi ballal fof ko yettude hen Allah e mantude hen Cheikhna Ahmada Tidiane e rasul sallah sallam e yettinde Allah allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam